darsu meɗen o gardama hen ha ɗo caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Allah newnanɗo en ɗo puɗɗiɗen e darsu heɗo ha ɗo kaɗɗen e darsu heɗo tawi kadi ko newuye Allah e ballal Allah e timmingol makko. So tawi neɗɗo o ƴeewi kadi taw kadi o haalata koye nunɗal wona haalde tan e haalde ene jipiri kono noon taw ko haalata ko kadi wona e nunɗal tawi o haalata koye nunɗal. omo andi kadi enen fof eɗen gandi ko noon wori ala fof ko neɗɗo wawi wadde sowona taw koye ballal Allah. ɗum addi ɓe mbi goto e moƴƴuɓe ne wiyanno jambaro Allah woodi tan ko ballaɗo. musidɗo mi nannomi ne haala o wi ko Cheikh Ibrahima Niass wi noon jambaro ko wiyete kaari ko jambaro ko Allah woodi tan ko ballaɗo. alhamdulillahi rabbil alamin noon Allah ballirɗo en e ngal ɗon ballal fuɗɗade tafsir o ɗum noon bidaya tan gila arwande lewru ndo walla mi wiya bidaya tan gila ñande tafsir o fuɗɗi. tafsir o fuɗɗino sen jeeƴitani ko 2018 e yamirore ceerno meɗen ceerno Mouhamadou Siraji An e yettandemo Allah kadi kanko e yettirdemo Allah mo ganduɗa kadi kañum woni sababu ɗum ɗo foof. saabi kala hunde ene waɗi sababu, kala mo yettani sababu jasire makko yettima ha e hay sababu o wawa yettude on o wawa dañde qima walla valeur ni saka o yettoya Allah yo andu hankadi kanko ɗon tan o haaɗi. ɗum waɗi ko gila toon taw puɗɗorto ɗen e banggueji kala noon eɗen jettanamo Allah eɗen jetta sababu o woni holɗum kala ko jiiɗa ɗon kone jogui ko woni sababu ha jiiɗa ɗum. masalan sen puɗɗima to ɓuuri mawrude to enen fof caggal en jetti Allah en jettat nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam mo ganduɗa kañum woni sababu nde ɗo windere wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. gonga ko Allah goto rewete kono ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam woni sababu. sabu so wonano kanko Allah wi ko Adama so wonano kanko mi tagatama dennagal ko taga koye Adama ndeke wadde ay ɗon a yetti ɗon Allah kono a yetti nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. sen garti ha en jettima ga wadde en jettanat ceernajo Allah jettina sababu seeɗa e famɗude ko laaɓi hen ko e ko jilɓi hen ko fof fodde ko janggueten ɗo eɗen deftano julɓe ɓe jangowo o walla jangguinowo woni enen ko kanko woni janguinɗo on janguinowo kanko janguini en. ndeke ko kalten koye gandal makko. nehɗo on janguinowo woni nehɗo e balluɗo e banggueji kala yajni ha janguinowo o wawi janguinirde noon ko kanko saabu batten ɗum ko e duɗal makko ko e caali makko ko e galle makko ko e hadara makko ko e fof makko ko e nder makko kadi ko e jaajindi makko ko e newuya makko. ɗum waɗi eɗen jettiramo Allah eɗen jettanamo Allah. ɗum noon bidaya tan gila kadi to banggue gollodiral makko e seremɓe makko puɗɗoroɗen hen galle ceerno Mamadou Ibrahima Dem no wonirno toon ha o dañi ko o ari galle ceerno makko ceerno Abdourahim Talla no wonirno ɗon ha o dañi ɗon ko o waɗi ɗon ko tawi ko jogormi ɗo haalde ko wonko ɗo mi yettora ko saabu mbeɗa andi so nani ɗum o weltorako kono noon e doole ɗe o waɗi ɗon e tinnare makko nde o waɗi ɗon o jangguini o findini o tindini o waɗi ko feeñi o waɗi ko suuɗi ko feeñi ko kalami ko suuɗi ko mbeɗa andi o yiɗata ha haale mi wasa haalde ɗum wadde o jangguini o findini o tindini o walli o newni ala ko waɗani ha o yetti ceerno makko ceerno meɗen ceerno Ahmada Tidiane ceerno radiyallahu ta'ala anhu. ɗum waɗi o dañi ɗo ko omo handi hen kadi ko kanko gollani ɗum hoore makko. hay goto meeɗa ƴeftude gueɗal jananal hay goto meeɗa soñde guesa janamba neɗɗo soñata tan ko guesa muɗum. ɗum waɗi ko ɗon puɗɗortoɗen eɗen jettiramo Allah eɗen jettanamo Allah eɗen mbiya yo Allah sembinmo sellinamo rokkamo barke e dendagal ko faggi gila noon e ɓesgu ha e soknaɓe ha e jinnaɓe ha e foof. Allah nafira leegal ngal kadi sababude makko ɗon noon ndewne tan kanko kadi emo ganduɗa ko ɓiyi ko miñi ko almudo makko ñemtinimo ha wontimo taw kadi kala ɗo woni jamma e ñalawma wiyani ko miñi ko wi ko almudo makko woni ceerno Abdoullahi An. ko noon wonno jiiruɗen no golliri wona gueɗe jarani haalde ala ko ene feeñi e bowol ko noon woni no golliri kankone kadi eɗen jettiramo Allah eɗen jettanamo Allah. ceernajo o woni khalifa ko noon Allah waɗani ɗum kono noon kala goto dañanmo o wallodiri e miñi ko ɓiyi ko almudo makko kadi kalif Allah makko mo ganduɗa ko foof makko ko juuɗe makko ko koyɗe makko ko ñaamo makko ko nano makko ko yeeso makko ko caggal makko topiriɗo foof makko wallimo ko suuɗi e ko feeñi woni ceerno Abdoullahi An ha golle ɗe mbawi yettade ɗo.
eden jettana Allah non kadi dennagal ko ari do hedade deftere Allah en ari tenkude e mojjireji moftide e deftere Allah kala hen goto ko woni fandare ha o ari do yo Allah rokkumo ko buri ko jortigo to fuddode non gile odo tafsir ha non fuddode tafsiri meden mo gadi den tafsirde woni 2018 e yamirore ceerno meden ceerno Mouhamadou Siradiane don non be jettudon Allah do eden jettanen Allah do en jejjitta non be ganduda kadi ko kanyum en goni wadbe de do kaborde ha golle de jettido tawi kadi ko yaajnuɓe ɓe paadnani yiɗɓe wallude julɓe fof woni ɓe ganduɗa kañum en jogani en ɗiɗo masiŋaji saabu wona oɗo tafsir tan ɓe ngari dennagal tafsiraji baɗoɗi e wuro ngo e dennagal kadi hayso wona baɗoji e wuro ɗi ɗo ganduɗa ɗo golle dental ngal ene jettiɗo e yamirore ceerno e yidde wallude ceerno e yidde wallude dennagal ko yowiti e dental ngal e dennagal wallude l'islam fof nde wonde so ceerno wallama dental ngal wallama wuro ngo wallama ko l'islam fof walla eɓe jaajni hen eɓe mbaɗi hen doole mabɓe e warñede mabɓe musidɗo yamirore noon kadi ɓe ganduɗa kañum en kadi goni mawɓe golle ɗe woni Alhaji Abou Ndiaye kañum woni directeur ɓenen kadi e yamirore gonɗo mawɗo mabɓe ha yettoyi ceerno meɗen ko watti ko fof jeehiren koye nulal ceerno kono ran non kamɓe arɓe ɓe en jettiriɓe Allah en jettaniɓe Allah e darde mabɓe e tinnare mabɓe e warñede mabɓe e ƴiƴam mabɓe e fof mabɓe e yidde kadi yo moƴƴu hande onde ɗum ɗo kala ɗo nawa ko toon yahata so moƴƴinama ko noon so bonnama kadi ko noon kono kamɓe ɓe ƴifti hen banggue moƴƴinirɗo ɓe goni e moƴƴinde leydi a tawat kala ɗo neɗɗo o heeɗi ɗo darsinɗo o yoɓa temedere fof kamɓe temedere mabɓe nan ɗon gonga a yaltini sawtu maɗa an jaltinowo a dañi mo jaltinanɗa sawtu ne wiyanma nam d' accord on ne ƴefti gueɗal muɗum kono kay kamɓene wonɓe sababu haɓe jaltini ɗum ɓe beddi e nder weeyo ngo goɗɗo wawi nande toon haysoko konngol gotol naftori kala ɗo ceerno o dañi sappo o baɗɗo ceerno o ene wiyama nam dañi sappo kanko gonɗo sababu o weddi e weeyo kanko o daña ɗin sappo inchallahu rabbi no keeɗi o sohli hen ko woni kala ko wona woni yata hunde nde juuri hay hunde ala ko heeɓi kamɓe noon ko woni woni koɓe cohli yo Allah rokkuɓe woni tafsiraji ɓe jahrata ɗi ko wonno sababu ha eɓe jaaha hen e gollude e nulal ceerno yo Allah rokkuɓe hen sagoji mabɓe en duwanima mabɓe en duwanimama wonɓe dow mabɓe ɓe nulɓe ɓe ha eɓen wonɓe dow muɗum ɓe ha yetti kadi mo ganduɗa kañum kadi woni sababu ha ɗum ɗo kadi ɓeydi yajirde ni woni alhaji Abdallahi walla en jejjitta haalde ɗum no inchallahu rabbi kadi eɗen gandi sen kaali kalɗen koko poɗɗen haalde ene foti wonde wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis ko juuɗe ɗe fof coɗodirta nde wawa labde wawa kadi yettede ɗo foti yettede ɗo eɗen jogui ɓe ganduɗa ko anduɓe eɗen jogui ɓe ganduɗa ko joom en haqqillaji eɗen jogui ɓe ganduɗa ko jomiraɓe doole eɗen jogui ɓe ganduɗa ko haaloɓe nane eɗen jogui ɓe ganduɗa ko joom en jawɗele ɓeɗo fof soɓe ndendi goto fof ɗo Allah hedni ɗum ɗo o waɗa ɗo Allah hednimo ɗo inchallahu rabbi yimɓe ɓe daña ndiyam ɗam ko ndiyam noon woni ko hatojina inchallahu rabbi ɗum waɗi en pannata en mbiyata ko o banggue goto fof en tini fof en wima fof en mbi yo Allah sembin yo Allah sellin ya arhamar rahimina ya rabbal alamin ɗum ɗo so tawi en kalan ɗum ko wasde Rahim moyit ma tawnu ma